أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah e julde e nelaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en garti ha joni e yewtere meɗen garɗo Daka aywa hande eɗen gari ɗo e galle Seydi Alaji Ali Thiam radiyallahu anhu eɗen gondi ɗo e ceerno meɗen ceerno Mouhammad Siraji mo ceerno Bachir mo Seydi Alaji Ali Thiam aywa ceerno caggal yettude Allah eywa min calmini on min juurima on mbiɗen jafno on eywa min gacci on calmodiren e bandiraɓe yeɓiyankoɓe on saaha min garta e moɗon e yewtere nde inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. En calmini bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV en beltima no fewi alhamdulillahi rabbil alamina enen ne ko e ɓen jeeɗe haji eɗen dara eɗen jeeɓa meɗen belti e golle moɗon no fewi min calmini bandiraɓe daroɓe foof e liggotoɓe kadi e télé he foof min calmini ɗumen e dendagal bandiraɗo daroɗo ɗum o sa'a gonaɗo e Daka bandiraɓe hewɓe ma kimmir darde ko alhaali Daka waɗi bandiraɓe fof meɗen calmina ɗumen meɗen bismoɓe ɗo e Daka he eywa caggal ɗum ɗon en ɗena ɗo e Daka e édition 2026 eywa min gari ɗo e galle Seydi Alaji Ali eywa sikki ala Daka oɗo hewɓe ina jiiya Daka walla ina nana Daka tawa ganda lasli muɗum holto fuɗɗori eywa te e nanallaji amen e wittoji amen min ji Seydi Alaji Mouhammad Seydi radiallahu anhu ko ceerno makko Seydi Alaji Ali Thiam ko on o yiiri Daka e nde wonno sikki ala dental ina anda lasli muɗum holto immori eywa e gueɗe kewɗe ha allahuma anta salam ha ko nandi hen ɗum waɗi somin gari ha e galle makko ɗo eywa ine feewa no feewi namdade on ko fati e Daka o gila lasli makko ha no ardi ɗo eyyi no Daka eno jogui konngol ngol zati to lugha tan enen fof eɗen gandi ɗum ko lulde tan lulde fof wiyete Daka yimɓe so jehino guese eno dakotono toon wota ko rannaɓe ladde mbaɗa Daka mumen woda ɗo joɗɗini bagasuji mumen eno ɗaɓɓa koɓe daddata ko walla hay awoɓe eno mbaɗa Daka konngol ngol ko ɗum ngol firata kono noon eno jogui maana enen ko on maana gonɗen wadde eyyi mustalaha o ko maana mo ganduɗa ko tarbiya ruhiya ko nede fittandu yaade nehoya fittandu muɗum ko ɗum woni Daka joni noon seereɓe ɓe cuɓani en waɗni no mbaɗirten ɗo ni hono Seydi Alhaji joni ko namdiɗa ko addi foof holno fuɗɗori Daka fuɗɗori Daka fuɗɗi ko 1926 nden Seydi Alhaji Ali eno yaha soɓɓulde ko ceerno Mouhamadou Ibn Ibrahima gonɗo e silsil men o to lelito ɗum wiyete soɓɓulde Seydi Alhaji Ali ngol ɗon ko adi ɗum hitande o yeehi toon yidde ƴeewoyde e yanande nde taw wonno wuro ngo yiɗon ko ɓe jeehi Diaguete wuro nden toon wiye Diaguete yanande nde noon o yeehi o yinno ko wurtinde nokku o yanande nde yalta mahe yimɓe mbatta juuɗe ɗaɓɓoyde nokku o noon taw hankanti wonti winde mawni hankanti a wawa andude nde woni kala hen issaji kewɗi ɗin kala ɗumen jarani ko eɗen kala qissaji ɗi kono noon no wayi foof kam o waddama hen karama mawɗo kanko Seydi Alhaji Ali o yaaduno ko e bañowo ɓe gari ha e nokku he o wi wonno wañoɓe no gandi ladde no fewi eɓe jiilo ha o ari e nokku noon o dari o noddi bañowo o wi ɗo nokku oɗo ko holɗum on ɗo o wimo ceerno ɗo no nandi e yanande o wi aha ko kañum won ɗo kay ɓe gari noon ɓe coppi ɗum ha laaɓi ɓe gasi kisa ha ɓe jii ɓe gandi jaati ko ɗo woni on satu noon o neli yimɓe yo jaa Kolda coodoya tuufeje gadda simon gaddora fof gaddora maçon pour o wurtina ɗaɓri ndi
ko nelli toon yimɓe ɓe ko noon ɓe pokiri ko emo wondi ɗon e dental makko o wiiɓe joni mbaɗen ɗo dewe meɗen Allah hade maɓɓe artude on saatu noon ɓe mbaɗi turi huɗo tan ɓe ngoni ɗon eɓe ndewa Allah e mbaɗa wasifaji maɓɓe subaka e mbaɗa kikiɗe fodde kamɓe almuɓe wonɓe ɗon ɓe e joni noon eyyi yo ɗum eyyi joni nde o waɗi turi ɗi nde ɓe goni ɗon e rewde Allah fodde masoŋeɓe o immade Kolda koɓe jeehi Kolda ko noon ɓe garti ɓe mahi nokku o noon hawri ko balɗe sappo yaagol addoyde maçon o ha heɓa ko waɗete ɗo matériel pour ɗabri ndi dartine ko woni balɗe sappo ɗen balɗe sappo noon eɓe ndewa hen Allah eyyi ɗen balɗe ni hay cuubo waɗi ɗon kanko Seydi El Hadji Ali puccu makko maayi hen joni noon nde yeehi ha wontoyi hitande wonde o joni o felliti hitande fo arde ɗon o wona ɗon balɗe sappo o waɗa Dakar eyyi wonno ɓe gonin ɗon balɗe sappo ɓe gimmi noon hankanti woni hitande fo emo waɗa ma won laabi nayyi emo waɗa ɗon Dakar kanko Seydi El Hadji Ali eyyi ko e ɗin laabi noon o hawri e ceerno ɗo Kolda ɗo ɗum woni ko haalete ko nde ceerno ɓe kawri ɗon ko emo yaha Dakar soɓɓulde eyyi ko imminoyde wurtinoyde ɗabri ceerno Mouhamadou Ibn Ibrahima addi Dakar balɗe ɗo ɓe gonɗon ɓe eɓe ndewa Allah e mbaɗa hunde fof ha timmi woni joni hitande fof o arat ɓe mbaɗa ɗum ha hankkandi wonti ɓe mbi noon duuɓi nayyi o waɗi Dakar caggal muɗum mi tinani to o waɗi Dakar nokku goɗɗo kono kam o waɗi laabi nayyi ko ni ɗum fuɗɗori kam kisa alhamdulillah rabbil alamin gandi ceerno ko jiɗɗo moƴƴere kadi Allah no rokki mo wune kanko kala seereɓe makko ɓe ko puɗɗi so jaggi ɗum tan ɓeydoto yaajde ni woni koɓe gari ko e péri toon ha ɓe gari ɗo Madina ko woni eno waɗe kono noon reggodirani eyyi ɓe puɗɗori ɗum noon ko dawi guese sigeliji ɗiɗo remmo e yaade dakoyo toon eno mbaɗa eno lappa walla eno liggodira e alhaali coñal en e ko nandi hen ɓe gona toon eɓe ndewa Allah kisa noon ha watti waɗoyede Dakar wonon hitande fof sa'aji waɗe sa'aji wasa waɗede eyyi ha no gandirɗen ni tan no fuɗɗori hedde 1961 kamɓe Fuutankoɓe e hewɓe e dow riwayaji mbi ko ɓen woɓɓe kam riwayaji goɗɗi mi nani ko ceerno Tidiane Sadick idi ñagade ceerno alhaali Dakar no waɗire no way fo kam ko mawɓe tan dental ngal ñaagui hankkadi yo Dakar o wontu hitande gila nden noon fuɗɗa waɗede ha woni ɗo gonɗen ɗo hande machallah eywa hande yimɓeɓe gila fuɗɗode Dakar gila 1929 ɗum ne way ko 1926 wadde ko duuɓi sappo caggal muɗum Madina fuɗɗi sincede ga ha Dakar watti waɗede ga eywa joni noon mi namdo on hakkude Seydi El Hadji Ali e Alhaji Mouhamadou Seydou sa daari kamɓe noɓe hakkude no wayi ha no wayi e yimɓe ganduɗa aɗa wawi wiide ko 2029 ɓe gadi yiidude to Kolda ɗo oɗo ne immori Fouta ga o ne immori e Medina te haade Medina Elas kanko ɓe immori Gabou to Guinée Bissau wona eyyi ɓe kawri toon tan elle eywa ko wurdunoɓe gila ko ɓooyi ha ko nandin ha ko joli hakkude mabɓe ko gila e noɓe gollodiral hakkude mabɓe elle andodirnoɓe gila ko ɓooyi eywa holko kalan toon amen e ko nandi hen e hakkude mabɓe e noɓe goruno e Seydi El Hadji Ali no Alhaji Mouhamadou Seydou wano e makko Alhaji Mouhamadou Seydou kadi no wayi e Seydi El Hadji Ali ha joni eyyi hakkude ceerno e Seydi El Hadji Ali ko Allah waɗiɓe Seydi El Hadji Ali woni ceerno makko kono eɗen gandi e dow hadis katil arwahu junudan mujannadatan wa ma taarafa minha atalafa wa ma tanakara minha ihtalaf nde ruhuji tagete waɗano ko joowe kala renduɓe jowre ruhuji denduɗi jowre kañum alhaali ga aduna ga eyyi Cheikh Ahmad Tidiane wonko haalata hen o wi hay ceerno ko ɗo andata almuɓe muɗum so tawi ruhuji e maɗa e ruhuji almuɓe maɗa
kawroyat ga ɓen gona almuɓe maɗa ɓen Allah hawridi neɗɗo gaga aduna ga ɓe jiyodira ɓe ndenda alhaali ɓe jiɗodira so tawi noon ruhuji ɗi ndendano jawre ɓe mbawata yiɗodirde hay sonno ɓe gari ga aduna ga ɓe ndendi nene e baaba jiya ɓe kawrata jiya ko ɓe haɓoɓe tan ɓe donka fan famondirde fir ruhuji ɗi ndendinade ruhuji maɓɓe ɗi gonano jawre wotere no haalirani jiya ɗo neɗɗo mbo ajjida leñol so yiɗini taw ko chinois ara ɗo beldon ha mbayonno ko onon jiidi yumma e baba ni taw hay hunde ala ko siyata ko ruhuji moɗon ndenduno gila to asal to jawre wotere gila toon almuɓe maɓɓe ndendi jiɗodiral maɓɓe kadi ɓe goni neɗɗo goto ɓe goni yimɓe wonno Seydi Ali ceerno ara e ceerno nde o yi Seydi Ali tan o gas o wonti Seydi Ali ha laaɓi ceerno wonno noon almudo so tawi ene heɓa e ceerno muɗum la budda o momto ha o laaɓa wona ko ceerno makko tan wonɗon kala almudo mbo wawa momtade e yeeso ceerno muɗum paama ala ko heɓata e ceerno almudo so fof momto on hay hunde ala ko yiye makko ko ceerno makko tan yiyata makko ɗum waɗi ceerno nde o yetti e Seydi Ali o wontu Seydi Ali eyyi nde o wonti Seydi Ali ɗum waɗi ko hay siira maɓɓe fof Allah nandidi ɗum ha laaɓi cer siira maɓɓe Allah nandidi ɗum ha laaɓi cer Seydi Ali ne no anduno ko kanko woni lomto ɗum ɗo ko yahata ko eyyi eno joguino korsa mawɗo e makko hursinimo no feewi no gandirɗen qissaji ni nde o ari e makko adan kanko ceerno o yano tan ko salminoyde jokkere enɗam o ari ɗon Seydi Ali yimo noon Allah holli ɗum to Allah wonde oɗo ko almudo o ko o jeeyi ɗum ɗo ko almudo o Allah addimo ɗo Seydi Ali ne bismimo e dow bismogol perɗo e ko garɗo tan jindu o woni ɗo bi jeenayi ɗon e Madina Alhaji ñande fof emo yaha emo heɗoyo batuji Seydi Ali haala ko gandu kanko ceerno emo ƴeewa on konguɗi muɗum ɗi no ombodiri e sunna kadi Allah waɗi mbo ko sunniyanke gila warande Seydi Ali emo ƴeewa ko konguɗi Seydi Ali ko haalata ko lekki woti nan ɗo Madina Alhaji ɗo e kinɗon ha joni kamɓe mbiyata ki tabay leɗɗe tabaje ɗon o yahanno kanko ceerno o teela ɗon o wona e heɗade o wona e miijade ɗaaliyade ko Seydi Ali haalanno to jamato ko ha ñande wotere noon o ari Seydi Ali woodi ko haali ko ɓe mbiyata ko tan werlimo ala ɗum ɗo noon eyyi minen min ga wira ko duli on mbiyata ɗum wande werlimo konguɗi ko wande Seydi Ali no haala e no haala neɗɗo kala ko hanma ferande Allah ɗum woni Allah maɗa so tawi ko ɓingu moƴƴago ma hanma ferande Allah ko ɓingu moƴƴago ngam woni Allah maɗa so tawi ko jawdi hanma ferande Allah ko jawdi ndi woni Allah maɗa o limti tan o limti kala ko ganduɗa ene okka neɗɗo daraja o haali ɗum o so tawi ɗum tan hanma ferande Allah ganda ko ɗum woni Allah maɗa ngol ɗo konngol noon ceerno wi ngol net jeyde hoore muɗum nden Fuutankoɓe eno jaada no mbiya wonde neɗɗo so tawi ferani darajata o wi kanko ceerno o te e kanko o fellitani ferde kay o ɗaccata Fuuta ko ɗo fuutata ɗo ko waɗata ko fof ko Allah feññinta ɗum e makko ko ɗo fuuta ɗo joni noon te o ɗo jiyaɗo Allah ko haali ko gonga e te ko jiɗɗo gonga kanko ceerno konngol ngol noon o wi ko ngol ronkimo ngol Seydi Ali werlimo ronkide ko joɗade nde o arti tan o haali Seydi Ali o wi joni o felliti rutirade Fuuta emo anniyi noon ferande Allah ni woni on wimo ya ha jiya ceerno maɗa ceerno hamme kalnama Seydi Ali andi ko gartowo andi kanko jeeyi fof noon en tawna ɗum no foti rewirde ni wi jambaynoyɗa ceerno jiida he ceerno maɗa eyyi e dow no raɓɓikinade tan o yeeɓi o rutiti ceerno hamme haalne ɗum ceerno hamme wimo e bisimilla yo muñu ɗum ha woni dumna seeɗa ceerno hamme wimo bisimilla mi yamirima kadi waddi hen wasiya waddi hen lettere yimo nde wonno won almuɓe immotonoɓe Madina Alhaji no gara ɗon e ɗal cilon he kanko ceerno ko ɗon o andi Seydi Ali e ɓen almuɓe
o yi no ɓe mbayi susde waktuji, no ɓe mbayi wonde sunniyankoɓe ɗum yooɗimo, o namdiɓe kamɓe holto ɓe gimi, ɓe kalni o noon Seydil Hadji Ali. Ɓen puɗɗi haalnudemo inde Seydil Hadji Ali. O fellitino so Allah jaɓi so gasni jangde makko o yahat o yiya oɗo, sabu emo yiɗi sunna. Joni noon o haalni ceerno Hamme wimo windanimo lettere, kadi wimo mi jaɓi ya oɗo jiyaɗo Allah mo jiiɗa o hande e less asmane he, hono makko wawde jaggude neɗɗo o neha ɗum e dow sunna ala. O wi waliyaɓe nehoɓe koye muɗum en e sunna no woodi, kono kanko no nehori e sunna e no nerata neɗɗo e sunna ni, ɗum hande ko kanko Allah waɗi ɗum e jungo muɗum. Te meɗa andi no mbaɗa noon yaha mi yamiri. Ni woni noon sababu ferde makko. Nde o feri nde o ari ɗum kadi nan ɗon no waɗi qissa, o windi lettere, eyyi ɗum ɗon hankkadi ko qissa namdinoɗa ko holno ɓe mbadi, koɓe funeɓe tan ko Allah waddi ɓe. Sa kala ko Seydil Hadji Ali menno waddede ceerno Alhaji Mouhammad Saïdou wadda, kala jarabuno Seydil Hadji Ali ɗi jarabuyeji ngari e ceerno Alhaji Mouhammad Saïdou. Kala no ferdano imma gaaɓu ara Madina Alhaji fera, ngon fergo ko ngon immi Madina Alhaji ari haɗo e Madina Gounass ko gotum. So tawi tan aɗa andi fergo gaaɓu e ceerno en ɗo gonno e Seydil Hadji Ali ɗo wonno hade mum yettade Madina Alhaji, juɗɗinaɗa almuɓe ɓe yaha haajuji muɗum caggal mum yahoy yiyoy Madina Alhaji ha sinci, addoyi almuɓe ɓe goni ɗon. Ceerno ne ko ni wadda ɗo, nde o immi Kolda e mbo araga e wuro goto nan to hedde Salamatu no wiya Mao, ɗon o wanno almuɓe ɓe, omo jogui haajuji Kolda ha o gasni ɗum, o ari o sinci ga, on satu o noddi ko gotum tan. Saɗa ndaara tan no woodi waji goto no windi ɗum en français, no wiya professeur Ngayde yo Abdourahmane Ngayde, emo haali o wi sa yiɗi haalde Seydil Hadji Ali tan haal ceerno Mouhammad Saïdou, koɓe gotum. O wi ko original e photocopie. O wi kono sa aji photocopie aɗa yiya ɓuura labde hay original. O wi ko ɗum won ɗon, kamɓe ɗiɗo koɓe neɗɗo goto. Ko noon ɗum woni. Machallah wayno Seydi Alhaji Ali yeehi e raɓɓiɗina tan Seydi Alhaji Ali goɗɗo ari jokki golle ɗe. Noon daarowo lomto o yiiti hoore muɗum mo ina heddo ɗo caggal muɗum kay hankadi maɗum ko ɗon ya ɗum waɗi hakkude maɓɓe Seydi Alhaji Ali. A andat Seydi Alhaji Ali to tolnimo ɗo ni woɗɗi, andan omo mawnini oɗo, omo yiɗi oɗo, omo horsini oɗo. Eywa machallah. Joni noon caggal mum ferama arama ɗo e Daka he, yimɓe ina ngari ɗo fodde ujunnaji, ina ndenda ɗo ngam rewde Allah, ina gacci galleji gacci foof, ina ngari ina ndendi ɗo. Eywa garɗo ɗo walla mo arani ndarowo holko kalanta ɗum, manam ko foti wonde ɗo. Eyyi foti ko garɗo ɗo taw anda no foti wonirde ɗo, walla ko addimo ɗo, walla jejji ɗo, holko ciftinɗa ɗum, holno neɗɗo foti, holko foti andiyade to ari ɗo, holko foti joɗorade ɗo, e holko foti wadde ɗo, ko ganduɗa taw ko ɗum woni sababu waɗede Daka o. Sababu Daka o ko dewal Allah tan, ko lawƴugol yimɓe ɓe lawƴe ha ɓe laaɓa, ɓe certa e bakkatuji. Français en ɓe ko mbiyata ko kadi lavage cerveau, haqqillaji ɗi lawƴe. Sa ƴefti moteur ma joni a lawƴimo ha o laaɓi, aɗa andi o wontan moteur kesso. Daka ko noon waɗata neɗɗo, ari ɗo balɗe sappo ɗe gonta ɗo ɗe a waɗa vidange mbaɗa hunde foof, gonta kesso ɗon ha hitande timma, tawa ko kemnoɗa e Daka he ko eno ɗon ha laaka darga non hitande he kam Daka o wonta iwde e hoore ma. Kadi so Daka o yontoyi tan a yiɗa joni yaade rutitade, kadi keɓa ko keɓannoɗa to Daka to. Ɗum noon waɗata ɗum ko rewde dewe Allah kalateɗe. So ñande udite ceerno no haalna en ko poɗɗen wadde e dewe Allah. Ɗen dewe Allah so neɗɗo immima ari ha ɗo, yo himmirɗen dewe Allah, himmira Qur'ana, himmira salatul fatih, himmira hizbuji e law Cheikh Ahmed, ko ɗum addi en ɗo. So ari ɗo wata himmir jewte politique, wata himmir jewte tan nadde tan
jooɗa tan ene yewta naata e nder tuudu muɗum ene yewta ala wata waɗ ɗum neɗɗo so ari ɗo yo himmir janngugol qur'ana no wayri no jaaɗo hara makka ni sa yiya hucciti e ka sara qabbi alayhi wa sallam aɗa anndi a porfitat no keɓirɗa sabu aɗa anndi ko keɓata noon ɗum kadi yaade taw arani tan taw tawde ambiance daka o ala ene weli ha maayi noon sa ari a yiyat bande en a yiyat gueɗe goɗɗe kono ɗum ɗon fof ko ɓurgal famde e ɓure daka ko ɓuri ko wadde ceerno en jembirta ni hay sa wawa timminde guetoɗa guetoɗa fodde maɗa ko keɓoyɗa fof ma Allah newnane goɗɗum sabu daka en wondi e sirru ceerno no haala o wi wonde daka kala garɗo daka no poɗɗon hewde ni fof onon fof baraji mum ɗi ndindinta o goɗɗo noon kadi waɗete rendine okke goɗɗo o ha onon fof mo fof heɓa baraji heddiɓe ko liggi ko fof ɗum argol dakangol tan ene okka ɗum neɗɗo dekete ɗum tan ene foti addude neɗɗo daka so tawi ari noon yo poursuide woda ko waɗi taw ardani tan rede daka machallah on kaali neɗɗo eywa wata himmir yewte politique en walla ko nandi nde wonno ne wayno sababu o ko ferde en arga beele ha yewana jomum kañ tan e jomum rewa Allah so tima aɗa arga haala kadi aɗa ruttono aduna jewte mum ko nandi hen kadi so Allah ko noon eywa caggal noon konngol moɗon ekkitingol ngol guddirta ko weltanade yimɓeɓe tan e bismade ɓe bismade ɓe hoɓɓe ɓe arɓe ɗo fof enen fof ko en hoɓɓe ɗo garɗo neɗɗo so ari Madina ha a yettima wuro ngo ka koɗo makko kono sa yettima ɗo caali makko haddema yettade daka o ka sa no mbiyen to hajjuji ni ko duyufur rahman ko Allah jatigi meɗen ɗum noon eɗen bisɓe e daka yoɓe ngar ɓe jiiya ko won hen so Allah jaɓi ɓe jiiya tan koko ɓeydata tinade Allah no kalirɗen ɗo joni ni qur'ana salatul fatih kadi e jokkere en ɗam wonde hen nde taw jiida yimɓe ko keɓata e ceerno ko yaade yimɓe ceerno ko heɓata hen maddu mbo yimɓe keɓata hen yimɓe ko ɓeyditorto hen ɗum fo yo yimɓe kimmir ɗum woni ko mbasiytoɗen yimɓeɓe en calminiɓeɓe noon en beltanimaɓe no fewi ko kalɗen ɗo ko woñi hen ko e meɗen woni enen kono pandirɗen tan ko yidde laɓɓinde yo Allah wallu yo Allah ren bi jahi sayyidil sallallahu alayhi wa sallam machallah ceerno on jarama ganden ko ceerno yiɗi ko mo ceerno teddini ko nokku mo ceerno hormi nde wonno enen fof eɗen gandi ceerno no wayi e seere men muɗum so wiyama tan ɗo ko galle Seydi Alaji Ali sa ceerno no daarirta on galle an aɗa foti a ƴewtoto hoore ma holno poɗɗa daaride on galle wadde ko galle Seydi Alaji Ali ɗo oɗo ko ceerno men ceerno Mouhamadou Siraji eywa tokaram min nawi profita hen mo ceerno Bachir mo Seydi Alaji Ali eywa kanko woni ɗo e ɓesmu ceerno Ousmane Thiam en fof eywa machallah wadde en nani ko wasiya ko yo Allah gollirde ɗum eywa ko ɗo en kaaleten inchallah ha janggo kadi e mbadi wondi wassalamu aleykum